yamde sappo e tati ka wuro Diamniadio hedde funnangue Dakar lamorde Sénégal. Ummuba tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde on salminama bisimilla mo e o kabaru me toɓɓe mawɗe ɗe Sénégal jonde sappaɓere fawinde ɓurtu e kisal udditama hande e Diamniadio horeɓe ɗuɗuɓe tawama e nde jonde e yewtede fino deƴere duumide tabitira e nder Afrique o Bassirou Diomaye Faye horejo Sénégal woni ko udditi e ngal futtigal Rama Diallo no wonani en e nokku o joni e wonda e makko. Burkina Faso général Évariste Ndayishimiye horejo o Burundi jaɓɓama hande e Ouagadougou lamorde e leydi ndi fandare jiilu o ardiɗo kawtital leyɗele Afrique ko ɗaɓɓugol nanodire hakkude fedde CEDEAO e ngal kawtital AES hawtidirgal Burkina Faso Mali e Niger. Mauritanie Fati Hammadou Ba cukalum ko hellifaka ittama fittande mum e ɗe balɗe e yawtuɗe ɗum ko nde gallure e dar neyma jeeya ɗum Nouakchott lamorde e leydi ndi e biyonde ɓe guure o waraɗo o jiwo mabɓe ko dolaɗo aɗo o warede. Faymenio bisimilla mon ka RFI fulfulde udditiren kabaru men o jonde sappaɓere yowitinde ɓuttu he kisal uddita ɗum hande ɗuɗuɓe immorɓe e nder leydi Afrique ha hewta horeɓe majje no tumbodiri Diamniadio e ɓenno tawa Julius Maada Bio mo Sierra Leone kanko ardiɗo fewdoɗo nde fedde CEDEAO Mohamed Cheikh Ould El Ghazouani mo Mauritanie imminaɓe kawtital AES e leyɗe janane goɗɗe hertorɓe kisal e ɓuttu fandare e nde jonde ko ɗaɓɓugo peeje tabintinirɗe deƴere nder Afrique ko Bassirou Diomaye Faye horejo Sénégal udditani on jonde nde. Rama Diallo mi salminima. Mi salminima Oumou Ba mi salmini heeɗiɓe RFI fulfulde. Hiɗa wonani en Diamniadio ko ɗum woni kabaru on. Hono ko liɗa ni en Bassirou Diomaye Faye horejo leydi Sénégal kanko ardiɗo ngal ɗo kawrital o waɗi kongi makko arani waltude fa joni e nde toɓɓere waɗanande jaam e ndenago leyɗe Afrique o holliti na tirsa leyɗe Afrique gollida no waɗa ko ndenago tabita ɗum saabi na hani tawe wona leyɗe AES wona leyɗe CEDEAO kala leyɗe jokkodirɗe ɗo Afrique nakani tambodirde gaɗa gollidan hakkude konunkoɓe muɓɓen kiwana ɗo no ceeri muɓɓen dow wallodirde hokkodirde kibaruji ndenagu o holliti ndelle gollida na tilsa tawe hakkude konunkoɓe leyɗe ceerodirɗe kasindu e nokku goɗɗo holli sey ete fa joni du noɓantare laatoto koreji ɗo no jokolɓe ɓe kokke golleji rewɓe ɓe e sukaɓe paaɓe kamɓe ɓurɓe tampude wakkati rafi ndenagu wonɗe leyɗe o wati fa joni haalude haala ko won Sahel yeru to leydi Burkina Faso to Mali e Niger to kuliyankoɓe keewi wullinde koreji ɗi o haali du haala Lac Tchad ma fa joni du leyɗe Afrique goɗɗe to joom en kaɓoɗe gonna waɗude e caɗele mawɗe ko battinta nguure ɗon e sattere nguure to leyɗe ɗe fa joni du e ɗum wonno eggol kewgol koreji ɗi o holli ɗum fuu no wawi latade so Afrique koreji Afrique moɓodiri mballodiri fa joni tindinde jokolɓe ɓe wallitade hono jokolɓe no keɓirta golleji hinude ɓe natude e juuɗe ɓe kuliyankoɓe naftortoɓe ɓe.